Bonnani jom bonnani oro bonnani rendo bonnani nyaajo Isa lo yang lain yang laki dan jamnya bona ke tu jauh bapa yang sama Isa lo senjata montang senjama montang senjata montang dono pene belani bu penani ko ngala peno fuji marafu kari jote marani mas aweta kan minen jodi do minen jeeto yoli ye tebi ye ko fedde tamande nyaaki suga do worbe bu be wonane do Sénégal so min jaari deuxième phase do woni biradam jomba kayna Mabel sampai Isa mabel mi kam tino sabuladi manake woto mettinde baajo le jibita kar kay kadi mi de hala ma hunde firta kala nake ko ma mi jinno ko ganda ka joko kasetaji ɗi kartoy dowla Sénégal oriental haɗi jeeyi bari France yamode sukaɓe worɓe fulɓe yewteɓe wiya ko fedde tamande ñaaki hawnata ko pulago sabu ɗon tawi yewtede ɗon gandi yewtede ɗon jaaɓi yew
Allah wata bonata kenya makale nyaago to be tamande nyaaki ko ani nyaade mo ngartene sukaabe wayran ko be pirtaali tesata yaade hetta ke wadde taane de ko day do ko ni diwelde nyumina to ko ko fadaani metti soyno ide cimci yetto ide mbaadi boyde ide jikka bonna ka bande goti ko jimmo bonnanda ko aduna e meedi to naari ala kaari meedi wiide dum kaari meedi wadde dum kaari meedi jokka dana tan do bada bonna to jikka nyama kala nyaago do baba mamudu jibril sabs bade mbaayre ba abdullahi baay baay fra baay la tan do wata bonna ta jikka nyama kala nyaago do on ka to me jalli jeri jalli wali gasirde wasallam jallahu wa tamam salli hamadare teme didi ujunere hesan batti me pulo kanu bonna e pula ko yurdi mo bankini kono somi nangi di do morsoji kadi mi mami ko do wite abdiya satati mo yottade komba jayi ko alje o binati BMT tawi sekiya serati abdiya mi jeeyi police aji ene dari ko ruso ki kambi kam mi dar mi dari deni mi a gauche yana mi a droite ha ko ruso ki fo bulo mi départ mi mendi de ka pulo jogi ka parla tas automatique pulo o fodi auto ya sawdi mat tey seno ko connection o wi an woni bamba dula fo mi woni bamba dula ma taw de ko an woni jabel jibi dangar dani mi o wi mi jogi no bamba mi o mo pelo mi yettini mi tawi da ko bamba dula fo mi mi o tami jungo makko o tande jungo basire ko ngal enen tawta mi debbaari mi yawude tuti mi tamti de ka tekki mi yuri mi tawi ko kata fe mi tapande jeetati ujunere den kaldu me tembe baye non ko wi o wi tambe ay no dogi ay no soni mi anda hewan je place on kala ne ganda am diya CV karaf dino non tam sa dari ma 5 minutes mo ki ma 10 minutes naati sappo ko ka war mo ben ganda am diya na ma daga so ma ba ta jabe mi mo ko woni tembe baye o wi men andi o ko kili woni kili mo ene fu ene ko sama gaswa on ganda kam hay to 5 minutes lay ganda gaswa ma ko min jogi de kala am diya nam sahara nan kam yalla ki mi yalla abdullah baye mi Amadou Jibril Samba Sedi o wi kam mon sama batay amet mbibi o wi kala ne ko tam ko junaaje do tay ay jam he sukabe fedde tamande nyaati nyande dawla Sénégal ene do nyande pari France andi mi masala hula tan ko de France yo mo s'il vous plaît ça serait équipe la prochaine fois non mon trio j'étais un peu occupé là ou mo nyane ame j'étais un peu occupé à la prochaine fois na fani ala baba sam isa lo pour le marque boko bawlo bado akili no ko jona moƴƴo moƴƴo hore moƴƴo moƴƴo jinnaɓe moƴƴo moƴƴo yettomo moƴƴo moƴƴo leño haɓetake haɓata haɓata suuɗo kalaje ñam joni mi wawi maɗi ko gon gon ko fota fenade fedde kona mbawade ɓirade sa fonni ko fota ko piɓoti kat jallo Moussa Boubou jalli jeeri joli wali gasirde wa sama lama carte ko dalla bi kala bonni sona bonna o wi kam tambe jibi dangalo dana kewalla ka simi no foti fof hatta kam yottade ne gokkodirɗen juuɗe peɗeli men korsodiri hawri sappo fof peɗeli fof mi waɗi ujunnaje sappo mbimi na hawra ujunnaje sappo laabi sappo ko temedere ujunere o wi wadde nangu ɗon tiiɗo jidume e billal birama manga mariama soaji bonaɗi gari mayani jamonan jagal hakkille jamɗo oumar ha yesanki okki kam capanɗe joyi ujunere so jibinama ene namne taw ko debbaɗo ko sohli debbe haaji ko haaji doke ay jamɗo mi haaliya e mbimi sa naati fawma a yawta ko sak ma lamɗam sonani tawɗa sak ma marone gas en min gandata lamɗam wawa sabu ndi marke magal sabi kono ha ɗaani ɗon ibra alasan gorko kalaji toɗɗo ayi bambo kalaji kalkilani joote jinne nde pasa awtema mamadou okkimin dimague e kamɓe gondire fo kamɓe ujunnaji sappo yoko ka foti dimague sa hamidi yer haɗatama hatta bononaji kenan ay hande mi yimɓe gorko e jalal mi sammoji ali keɗa goɗɗo goɗɗo 43 jomniɗo ɗa mamadou nartoni temeɗe ɗiɗi ujunere mbimomi so takka hatta kato yimmi to nafata ɗo feyde baba en samba isa loyi o wi kam jaɓet jiɓe dangal jal wallahi wefma yewetake abdoulaye moussa samba salam noddotami ko appen fido ollami kaali stefa o wi ami jaɓe ko enen tan ɗenɗimi yeppurɗo sono wima enen ɗenɗi no taw gueɗal ma en ara min ngala haala min gaddande dokke ay jam moƴ ko jiiɗa e tedde fode diwelde jomiraɗo subhanallahu toon o wi ko fotani men tuttaka so wayi noon gorko pulo arɗo mbiyatɗo ko yimɓe ƴettano koyrunama ñande sare kadi so aboubacry diala ñam on anni kam yoga e bureau ji ko wayni min tawi defte ene fawdiri kam tan ko
ko dem kadi mi haali yimɓe ɓe ha heewi ko ala wawata ko ala sa tawi bani adama en ɗiɗen kono grina ma ko ala ya fo ni to ɗum ɗon pasala gas en kaldume kolko pulajo min kaldi mi yurnima pulajo mi yeeƴima mum mi soynima to wala boɗon tawmi ko 5 étoiles principal koode joyi tawmi ko principal koode joyi gonera e wala ko wika o yimmade seydi baɓe on woni bari sala ibrahima o yimmade seydi baɓe mako 666 kilométre mbimi motoɗone dokataraji o wi nangal ala mbimi nangal ala sabu ko wara ɓe fulɓe mbaɗi mbimi ko fulɓe mbaɗi ba file bangal samba sili ala ni koɓe mbaɗi ɓe mayi ko andiraji ɓe mbaɗi karoje ɓe ndesnimi sukaɓe rewɓe ñeɓe yoɓe waɓe no ɗum faten walla fati amadou en ni walla ko wayno kumba samba tangawre ni par ce que kono holko ɓuri ɗum kadi ɓe ɓeydi hen ɓe coodi motoji moƴƴi biteɗi te issa andi mi haalanino ma heewi mbimi en jimmima 10e réserve seydi baɓe ba siré bagali samba sili aɗa andi kam eɗen kaala eɗen gandi pulago ene andi waɗɓe école ɓe ene gandi e jangguɓe ɓe ene gandi hay sen kaalaki immade seydi baɓe tiiɗade 10e réserve seydi baɓe immade tiiɗade capital holno foti poste uji 32 poste woni hakkude ɗo e kidi makko kala to jimmiɗen TXL o ara on otto donc ay sukaɓe ñeñɓe ene ɓuufitituji kilim o ni wuttu mi wayno ɗaniɗo seeɗa ni hami samlo biyo holkoɓe mbitan aɗa andi koɓe kalata mi haalanma koɓe kalata ɗo ɗo mum sawdo kam fooɗo jungo ngo takkay e hakkille mum fiya e rangalde mum holkoɓe mbitan ɓe mbiya hors démission wiya noon ɓe mbiya wona hors démission wiya moɓel o ko moɓel bambaɗo jaati kuulal hoore ngal ko yarata mi nanino oto yarata ko gasol kono o yarata ko ɓiyeɗam ko fulɓe coodi yomi war ɓe mbiyami wadde harɗo bas caɗele ngal mbiɗo waynodiri école ko pullo jangguɗo ha jangdi waɗi nafayida ba amadou haɗata ñawata bonataji guiɗo makala ñagotoɓe o ko melde 10e réserve seydi baɓe o fooɗi kayi tappanini hen muɗi yideede signature de holko waɗi hen o waɗi hen ko kaase to ngarmi fo soɓe tiime kayde ɓe mbiyami a desantrio tout leppel an woni bambaɗo pulaji o yewu ɓe mbiya awki donc balɗo bas caɗele ngala ha boya samba isa ɗoɓe fedde kamande ñaaki hani mbiyata on tan hande min ɗo ala wala e bandiraɓe sehilaɓe so gorko haabima kettan ɓe galle bamum nayɗiraka toon sa nani ɓe tuɓiri ko mbeewa so salima liɓa jaɓɓa e leggal dande hen so nagge salima tawda e kasam wacca golle ñaani jam seyama fof dabare latta fof se fatti kam demba dangaru mañi andi mo gambare lemane ke demba dangaru jaañi ñaani ke aga guitar kumane kettude a tokono sire bangali samba sigi a bakka ɓuure mais anti tokono dono lekki ata ko dembe bani a tokono luɓɓoyre dono ñaani de bamba on mbara takko dono on gana giri do mais anti tokko mo o tagano takko min ne amre samba uma haari fulle kan sakka dono o pullo okkimi ha hokkimi muɗɗu galla debbo bandiraɓe sehlaɓe so neɗɗo mahi gum joni kettore tan gori yalla heɓtirga tangal lelloroto e welde ɗem kan somi ande min jewotomo amande ñaaki ko jumiti yaade kure ba demba dangaru ja ɓemina jodi marandi manko
sama ko temeti du dine say baba encore yow wala ni weli tan ko do de ko la de ko de na ko yow tan na ka bal ko di ko ko nanda tamande nyaati moni se na mo ne bandira mo na wi de mo Hari mana daya kan hasilnya hali loh jawar bokari salu apar kapar 100,000 francs CFA nyade paket nyade boy jauh baba yang sambil sana yang ada tahu mana dikit makannya yang senjata mantap senjata mantap kata suka orang berpikir bila dem. Anda taman denya. Ani jadi fungar tenar biar lungi menjatan pukul mamnya dasar kan. Bakal itu mar koi. Kondo karan serenyumnya di pulau Korkomini dek ko penani ko ani maupun nakat masona tamu. Jumjir tu dia mati boy di jika berana kapal lembut kuno harata do mata pun ada kinya makalanya ko be fete tamande basile ali lobe jawa no bokar isalu jaw babe sama isa no kuje tamangal pula ko no fodi tamangal mo ni da mon be mira mon be sela mon be adi mon pada dia ada kasih komunikasi ini terjadi di Jota. Apne dia tani di pulau di mana di kota Pantala siuri dia pulau susah pulau sembagai sepuluh pun di mana lah oleh nama ini 09 ni kalau kita ada bawa subiti jak. Saya kami ni wai wanda lamu ta wala man ba kama man mi cikin wa wanda man di ko golle man so ni di to ide ma di ko di ka bana ka bana ko di ko man bani ada mi faret me wala la gal mo joni mo man gal ngari gal weli ko min je min ko dem ga so di ko ni so ni ale bala ko ni la ko yede bana ka bana ko di ko man jida ko du barke mu ne dina ni so de sana ya ala mo dina ni mi nyala ni ma nyala ni mi joy may bab akay me di da hari la hari me di jaga ko na ka bal ko di ko na ta sedi jaw de